أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رتاونو جيادو ال كالوكومو فودو سو جومانو فودي فودرادي. بسم الله الرحمن الرحيم. وورتو الحمد لله رب العالمين. يالو هوكن وورتراد الحمد لله رب العالمين. تشغال دي تشالمين دن بي فول بي بي كالا دم باي وونت اي توني بابي ادم ان تشالميني ان جوري موبي فول بي فونو دي دور نو نون فول بي فوف ان غاتياني هاي كوتو باسكو فول بي كام كالا دو نجادا ايبن بارتو يا دونو انن كادي نجودن دون دو دوران كو بي بي فول بي بي ان جيتي الله نلار موم نون ان جيتي نولار مكو غورنا دو ويندر ان جيتي نيني باب ان جيتي هليفا من دين هليفا من ات الحمد لله رب العالمين. هاندي كادي غارتي دو ان در تيليميرن جاين بنداو تي في no kewde mbidi ni tan salade ad bur firtude adi en ngari kadi weltindi bibbe fulbe be e der emission meden lowdi lowdi non kono kewden wadde dum ni tan eden gandi lowdi saha fo no garden fo eden kew addude tem dum jue wadde sketch sur théâtre yimbe jewte hen bade hen développer kewden yadude hen ko rendo pinal en turu meden rendo pinal e gardugol amadou tidiane ndiaye handi non gadduden ko tem yange yange non enen fo eden gandi ko woni yange parce que bibbe fulbe gam so biyam yange eden gandi ko woni yange parce que eden jia e leddi budbe fonkudi yange dum nan waddi bismillah mon ndaren holko yange halato e holko woni e der yange ngarten baden developper ku lelani Allah jaramo on jaram dum nan waddi bibbe fulbe jeben ngarten jonjon ku lelani. Saya noddu mami do hakuna min buy et puis a holli kam fidélité min nekadi mo holli mo fidélité tiaxan yagal meda wadde hakuna min adi yidimi sabu Allah modi yidma sabu Allah joni njitmi ko restama gona jom sudam ko on décision jetumi dum ne hakilam kadi afami jon non won ko ganda mi yida dum mi yida mbo may jinmi ko affaire baddo simple mi noddo selabam afami e quelque hoddi bam be ngara min badat affaire baddo simple tan après ngonen a l'aise quoi parce que mbeu yitma ka fetchere fitana kala kol mu watnani ma hein pama tan ko tan wono wayni e jamano wono wayni ko dum takimi wadandu mais ala fof hein ko mi yida wadande mo parce que a jari ko buri dum a fami bon do non ko ngandu da hen. Ok joli ka nani halama te aussi weli kam trop ala fof pour mi fiidi de hen pour mi tiagal Allah mo dum tiagal ma kala ko jidda yoto ko cham kala ko mbida ko e kala ka yida ko ala cakal mak suko sagam sax taw ko hande hande bidayam ar muhurtu non vraiment mi welti mo ay dum betani mo e ma a fami wadde weli hein ya wadde bismillah anta yari nangi koy ay de ada selli mawdum ni day tamper alhamdulillah suka be be tanke be celli mawdum ino binta badi o mo selle may jam mawdum ni dem tammi bismillah ba bismillah ma ba ba no elage wadi may jam o mo selli mawdum ni alhamdulillah mawdum ni mawdum tan dem tammi binta
mi yiɗa wadde rassemblement yimɓe hewɓe ara ɗo en mbaɗe ɗo base a faami
yimbe ren vraiment mi yida dum parce que odo saha joni jamano namda gidum wallahi bon ne milji mudum de min notti babam min notti nenam min jewti en ne jewtu me mabbe be fami kam mi halne nenam o yihi tusuko deb o yumum suko deb o halni mo be jewtu me be pamondirani ha aha ne nenam yihi ton de vraiment o tawi ton yumum suko deb o be jewti mais de be jewti de be pamondirani ngandumi tal nenam de o art de ari galane o halni kam ko ngada min mi wawa famde dum parce que o dañani ton ko welimo o nanani ton kadi ko welimo nenam arde mette ada andi nenam so wonde mette tan mi wonde mette wallahi gonga bon jon non en cacao mi yida wadde haydara taw en jewtani hen afami njidmi ko ya wallam e miijo na madal modi kon non sino sagam njaha kalna do joni kalna yuma e bama hanano ndiron funtudira e mabbe masala funti laami buri felli laami mbataay met masala ha hangata hangata debbo ona lende njitmi ko yobbi muronam jom suram be adanami yuma ko won ko jabaani funtudira e mabbe masala funti laami buri felli laami mbataay met masala ha hangata hangata debbo odon baye wadde tan peje mom tan e masala ha tan haw ala ko dum bul tidde hajila tan sawdi hajila tan o mo way mo ganda ko abdu ala al hajjam jaramul fi saf jaram wallahi si saf jaram si saf jaram eske kadu do eske el hajji kadu do ko kuma debbo en yidi gorko en yidi e be jidundiri dum kal problem imbe be mo ganda ken kay problem man ko no dum ka dum ko dum a problem ma do wori sayid asan sa kamal may ko de ko affaire nambo wundo namba di jumundi ko mayde non joni dan nan fa bi ni ndey san te wodi do dum najju kambe tan halate kambe tan lambo joni tan yifiru assalamu alaikum wa alaikum salam eh mona sawa sawa mama ona esam jumugi ela sawa deji arsel mashallah magal way sawa bismillah mbali mbali deji kam yamten mashallah الحمد لله ما تنتظر غير بون ماما من برسب لما سوخلا جام واي كو جام تام بسم الله اي بنت ارت واد هوك من سير نو نو الا كان ديا ادان دي بنت مين ما وانا هاند ان بويد اي بي ادي جيندير مين ما بون ها بليت مي njid mi wad dewgal hakna men ha mbaddan dewgal hakna men afani bon na ngar mo lolé ndok mi yuma ko 1,200,000 ñand ko mangal ndok ma mi 100,000 francs afani bon jonnon nenam arino do ko halido ko min halni mum ndaw arido o hali mais mi famane dal ko addi galle ko ari dal o wi won ko yuma halni mo mi famane dal joni an ko jinni ndokke kon kalisam kon ak min yidno min natti yidde afani joni dal min mi yafi momo quoi joni fakam kalisam mi ya elash joni an ko min e ma wala ko mi ko ne bitto ko yumum ina wayo jikko mo joge o ko on jikko joge da sans départ binta bim ko yadde kal hal ko min jeydu elash saho eh ada ndu kalatu mami wona gidje han bi wona gidje de andu placement an koy fayi koy ko min biira biddo ko yumum aha kay biddo ko yumum amana ko an no jiru mami ni mber andu no kay ko odo debbo tan war jibinde ma giluwar do mo maj magni ngiton mber andu so wi ko looma ha kewa ko on looma ha kewda garda ma andu non on kalis mu namnorda hebirta dum non webat min kalanta 1,300,000 o mawnum ne resete rokka ko 10,000,000 min marsi kala 1,300,000 maw mbir yidum mi yani 1,300,000 maw dum ko balli puy dem ah bon wala ko min yinno mi yasi mom ma totam kalis mi be an wopunam hal kalis wallahi ma te ko mbi mam ka wadat du so mi ma totam kalis ma totam kalis ara sa moy ni wala cikda ma natre non jeltra hen non mi yasi mom mi yasi mom point mi webat webirtu non ma nda wana banda e cote
webirtu non ci kuda o ma wiada resa dum kaytara non biya e mi acci neena yi ku mbadda ko hol ko manni anda ku mbadda abonni dum mban mi ran ko ko mi waddi non abonni dewgal temir o dir momo Allah wana jawdi na terme mako ko sabu Allah na terme mako kuni ko an nyaki fayda jidir mom ko Allah wana jawdi jidir mom jidir mom Allah jona wande yangenge yew yangenge wad dum elle hana wana bi galle modo an buri andir ko bando mo yangi pour ko ela salu khalifo o welama o resete mettama o resete o yaltirta hen non min ela sa ko dawolam hejane mudum sakirndo lan dawolam tam hejane mako sakirndo lan o welé o resete mo so resani mako police na won mom bi o fié ha tekke ma romo respect do woni sayid arsan sa laati mo dir ni fiwnta hin ah ne so do hunde dishin dere kono pina eta disho horo mbadda ho me gamri ni بسم الله وعليكم السلام جامتني بسم الله صافي لوكازيون ني كو تامي كو دو باب غالين ني باسكو كو حاج جام تام ادنو مي دو يتي جام بون كو جيندوم يوتي دي مون سيتا ادنو نيو هي الا بسم الله كو امي كون بيت فو تشوك دو نومي ني داي بسم الله بسم الله بسم الله اي كو افير الاج تامي بنتي يلم ادنو كاب دو ميرسي كيتام كين اس دي جومندير دي سيتا دال اي باسكو مين كام ela je cenki no ardi galleni min kam so al mi sikam no niwo mo way wadde non dal parce que vraiment betam no fi ni fi parce que min ela to pawno dum ko neddo nehi do kewdo nedi mais nyan hen no mo hal don halu la do burti tro e ha adini mo dal wiide wonde wurti binta yo rutti jawdi mako ko wadno hen e vraiment mi mera do dum sikudo e mako e te min ko kan ko mi sikku bonani ndum kam be sikki jaran be kebani do nona e frepa dum betam no feewi e jonno ko dum tahno hande ngarmi do pour jewti den e bawon famu dirti parce que aduna ko jida ko ko masala ha tan kadi min sayi mbimi e yo muñ ha yimbe badano mo yange tan e andi kono mbirumi ni tan ko sa woni jom fami a wawa dugo fambe kadi ko do do ummi do wadi dum e yumira makko be machallah ko nyawndo be gacce mo inira wa machallah suddima leppi leydi kono nafi ngurnam nafi may seydi so kadi debbo pullo mo nawani gacce la haro dum tan wadno jinmi wadan demo yange na ganduda aduno fossil tat kono nyan hen kam vraiment min kam elage vetti kam kam mo way wadde dum da jonnon mi am han tawde debbo ko debbo makko wadina teni makko e kumirdo makko fo humam ha gasini ko yimbe bino ranke na bada yange na jirwin dum tawde o yida hankati jarani wona yo aran debbo makko nem ton dem galle yo aran hankati jarani min wodo problem fof da al hakino no ya tonde ko re goldo gultonde wi telephone waynaati be melani ko yottinaa parce que non art tonde so wayni no mo o watta ko wayi ko ha so ne do bande min tinani harbe yabe ke baba gal na andi ko kalantuma ha dum wona halama a fami dum do ko hala rewbe o mi yehi galle mum ala fo ko heddani ngartumi do kalan man ha wadde ado do ko wadimi ko no welma ala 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 ko no welma kay welani mi ni kadi annani a ultini ala annu sabu o do afrani arde galle ma pompi da dum joni hala durke dabbo fof debbo ko debbo makko nen ton ko kanko tengi ko kanko humana jom sudu makko ko kanko je
talu ko dum adanno problème o min kam gasi problème adani deb mako den ton yo haro wur new naw gasi ko den ton ko kango jeyi ni no kaldro da sa haldu dum nene he kay ba haldo a baba gal o rode umoto mi galle mabbe de hay fadon gorna wala wol mi anda dum ko falo den manda dum ko dama on allah yo non ko rabbi de hala min mi resani baba galle anna resani resana ko Elas, voilà. Elas, non, arrête ma vie, série. Série. Biam yida wona dum ko biam ko barodi so wukiri nyamtara o holliti am dal yewini wadde tan masala ha kono wi ko baba mi woppi e tiagal wi woppi tan woppi tele ngati ras ko barodi so je wukiri nyamtara ni dum non ko non tan dum non wadde dal ko yalla hokken mo yenda nan kala ngara nan banen maslaha aduna aduna ko maslaha de aha ko to wana ni de sa ngare tan baden as maslaha aduna ko mere maden maslaha tan ono ono ko rehen do ari ko samude jaar dum yayi ha aha dum yayi tema saho e wadde do ngara nan baden maslaha aduna jarani min no mbima min tan kari pama non kande gorko ma no min jidno ko mi habobe he bere ari ka tanti ari tanti na wala babu te sa yehi bo andin ma kalis biam gilay tege hay ko nawno jama fo artiram ha do anani mi halani monom hare ko hare tan a baba gal no baddani ha no ton wotte no jiru dal mi wiira ma yottu vraiment min de gam oro théâtre mi jali tan ha tan pi meram jeng kanyum jiwi dum do e bandiraabe dum théâtre tan de meram jeng wayar non kala gardo mi rokkirtu dum sibbo Allah taw mi wadani hay yangeni e bandiraabe on ji temogo halat ko ma sha Allah ko tem baddo fayida parce que kudum tem de société parce que dum heewi hande gasata dewgal tan biya tan ko mariage tan wugo podé ndure ha podindira hen israabe ma et tout ça ha dum bonnani on jont wi hurti moni fewara ni boyta no fodi wadi ni parce que déjà on podindiri dum non waddi bandiraabe yumiraabe be gaccenen hakkilaji no feewi hala pular mbi welde galle buri welde yange su galle yange weli wugu ayya tawani don haydar galle welan pour min ala sens e neddo yo wat tan ko way fofta dewgal be mbi ni ko su famdi jawdi ni buri hewde barke e c'est vrai non debbo kam kala ko wadana na hanten sa welam dokkadu milliardouji sa welam dokkadu jama sa welam dokkadu kangi ko welma fasar wawer jogi kay kala ko madanda debbo ne handi henen kono yo yimbe be bar ko bawi tan pofte site joni jamaano aussi welani baabu non kan felnaaki ko awlubbe be ke wiidu ko ran won ko baawdo wadata sikere ko wasuto wona wasu koy wawde jeya dum mi rokki don don tigi calmintumi banam gorko Cheikh Oumar Abdoulaye ta mayram Seynab mayram gawlo e gulaajo ben jaari gawlo depuis bamako ben fo mi salmini dumen rewbo awlubbe wadbe fayde be ndesan ber salminabe kambe fo ko de tawno kambe jewtata pulaagu ngu e dum non wadde bandiraabe jester ko on beltima e temmo min gaddani o o gaccenen hakkilaaji ni feewi poode ndure o fo jaraani dum ne don way wiyaade hurtuyo taw heewani gurdu gurdu heewani garda garda yaha taw galle mudum ni weli machallah pour min ko dum bur wadde sens dum non wadde Allah jaaraama on jaaraama arno do wadan don emission modon ko mariam jeng debbo mo jaayen pendaw j'espère ko on beltima bibbe fulbe be nde tawno minen ko dum tan umminamen ala ko umminamen ala ko umminamen so wona yo bibbe fulbe be belto j'espère ko non on beltima en calmini kadi kala do biddo pullo woni kala biyo mbimi en bimaabe do gonda e tuni baba adam fo min calmini mama min juri mama min jetti troupe meden rendo pinale gadugo lama tidiani ndjay en jetti kadi technicien ji meden hono abou attaque vision en wonde fati aliou assistante makkon dum non waddi on calminama on jurama ha saha goddo inshallah so allah lamdo jabi taw ko do e der tele meden ndjay en pendaw tv kadi taw ko nder emission meden lowdi dum non wadde Allah jara do woni sayid yakar pendaw
سيد الكنتاج يا كارب الله.